on calminama bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV on calminama no feewi en calmini dendagal bandiraɓe yeeɓoɓe en e ngaɗo sanga en jetti guenon feewi ko kanko woni bawɗo baɗo kanko woni joguiɗo dokkowo ne wiɗo newno kala ko woodi en juule koddanno baɓe Badji Abdoullahi Aminata kanko woni koddo ɓurɗo ɓurnaɗo windere caggal ɗum jetten nene e baba wonɓe sababu wodede en e o duniya en jettiɓe no feewi en ñaaguima Allah duwuji ɗiɓe du'oto ɗi yo Allah jaabo eɗen ñaago Allah kadi ɓe jinnaɓe mumen guuri ɓe yo duuso ngo ɓooy yo balɗe juut battane moƴƴa ɓe jinnaɓe mumen dutti kadi eɗen duwono ɗumen yo gueno yurmoɓe yaafoɓe waɗaɓe ɗo waɗi malaɓe nde tawno pulariyankoɓe ina mbiya yiru aade ko diidol e leydi koko momtoto ɗum noon dañen ko mbaɗɗen ko adi ne jahaten ɗum noon on beltanama no feewi ɓiɓɓe fulɓe e yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV en garti e yewtere men wiyetede fayande men no pular heewi wiide ni aadi bil aadi saladade ɓuuri firtude aadi ɗum noon en gari huɓnude aadi mo gadodirnoɗen e bandiraɓeɓe e kala ñande hoore bir woni aset eɗen gara ɗo e Pinal TV waɗandeɓe yewtere men wiyetede fayande men noon hande kala nokkuɗo e mum e ɗimmi tan nde tawno koko weeli jogori toggede hen ɗum noon eɗen gondi e nene men e jiɗɗo leñol ngol tawi kadi ko debbo pullo dariɗo daraniɗo hoore mum daraniɗo leñol ngol nde tawno neɗɗo ma yiɗa hoore mum ne wawi yidde leñol mum on woni e koɗo yewtere men tawi kañum wona koɗo e leñol ngol ɗum noon e tanti ummu walla mbiyen yaay ummu bisimilla ma nde calminta ɓiɓɓe fulɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV. Assalamu aleykum moɗon yimɓe Pinal mi jowti on sanne mi daari jammoɗo e jam wondiɓe mon foof mi yetti on du sanne e suɓade kam mi warde yewtide ɗo Pinal TV ɗo arande fof Maymuna miɗo salmina on onon yimɓe télé saabu so wona onon fof yiyatake ko gonduɗen ko ɓoccuɗen e ko nokkuɗen fof e kereduno e fina tawa meɗen jiiruɗen yiɗuɗo yinnuɗo hoore mum fof moƴƴere fof yiɗan Pinal TV du nden mi salmini on sanne mi daari jammoɗo e jam wondir mo kamɓe fof ɓe calmitama dendagal yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV kamɓe fof ɓe calmitimama fof maɓɓe ɗum noon nene ummu en beltima no feewi nde noddaɗa notiɗa nde tawno noddede fof e tidde ko notade ɓuuri ɗum tidde ɗum noon yewtere nde jiɗɗen seeɗa waddude e ma ko lamdadema ko fewti e rewɓe walla ni mbiyen ko fewti e darde rewɓe nde tawno eɗen gandi ummu ko debbo pullo dariɗo kadi kala to goƴa rewɓe woni tawete ko o moni ɗon ɗum noon e namdal men gadanal ko hol darde debbo e nder rendo mi yetti sanne Maymuna no wirumo on ni mi salmini on kasi onon yimɓe télé saabu télé yo hollude neɗɗo ana haala ana wolwa ko woodi mi yetti on sanne lamdol ma ngol wiɗat debbo no foti fof nden e wiide tan debbo yo darme suudu debbo yo nuygal debbo jaati woni nuygal galle assalam nam ɗum noon a jarama no feewi no mbiɗa ni ko noon tigui e ɗum noon en beltima no feewi wadde firti mbiɗa ko debbo woni foof saabu so tawi en gari to nder galle ko debbo woni galle saabu gorko kañum ko joom galle kono noon mi nani pulariyankoɓe woɓɓe ina mbiya ko debbo foti wiyede joom galle gorko wiye jaam e galle saabu ko debbo woni gonowo e nder galle wadde so tawi debbo moƴƴi tan o moƴƴinan ko heewi o moƴƴinan e ɓesgu o moƴƴinan galle to woni ɗo o moƴƴinan wuuro ngo o moƴƴina e leydi ndi e ɗum noon ko debbo woni hunde kala joni noon miɗo lamdama e namdal gongal holno jiiruɗa darde debbo pullo e rewɓe heddiɓe saabu ɗo joni e mbinoɗen ko hol darde debbo e foof joni holno jiiruɗa darde debbo pullo
e rewɓe heddiɓe beele ko gootum walla no sirti seeɗa. mi yettima sanne Maimouna. Debbo pullo arande fuu pullo debbo e hoore mum yo debbo li suudu una defa sippa hono ɗo e bandum kañum kay suudu tan wodana ko woni hawalu suudu ndu tan wodana heddiɓe ɓe ana waɗa kulle goɗɗe fande e tubako nadde debbo fuu arande kay fotu goto fof suudu wonno ka hande caggal ko tubakuɓe wari miijoji heewi hakkillaji lobbi suɓa saabu ɗum fuu ɗum wona ko boni arande fuu debbo arande suudu jeyna ka hande debbo ana wawi yaltude golla golliji goɗɗi ɗi wona golle ko miijina arande saabu arande ka en defoɓe tan hande ɓe wi debbo ana wawi wadde ko wona ndefu ɗum woni ana wawi janggoyde si jande fuu so ɗum arabure so ɗum françire anglais e ko nandi e mum fuu arande debbo o defa o ñammina wuuro makko no wirɗani gorko kay yo dawla galle ɗum woni puccu galle debbo o woni nuygal ngal ana wayi joni somi ɓami misal nuygal hoɗum saabi o laato nuygal saabu sono laato suudu tafo so suudu ñiɓama leggal dartogal beso nanga yubbode suudu ndu ɗum woni nuygal woni jaalal ono wiyata jaalal nden no jaalal ngal woni debbo hande debbo e wi debbo e gorko fuu ana wawi gollude golle goote ɓe fof ɓe wawi yaltude du ɓe tewtoya ɓe wadda ɗum woni hakkillaji kesi warɗo e meɗen joni ko wona fina tawa meɗen tigi e ɗum noon a jarama no feewi kadi en beltima no feewi sanne wadde aduna godnoɗo nden o no sifa nden o wano ni sifa joni o ene sirti seeɗa nden debbo wonano tan ko nder galle no golla golle galle ɗe kono en gandirano debbo ina gollo golle goɗɗe enen mbiyaten tan debbo kañum kay ko yo won nder galle e waɗa golle galle ɗe kono joni beele debbo foti wonde tan ko nder galle ina una ina def ne joggo sukaɓe walla wonko foti wadde so tawi won goɗɗum ko foti wadde ko holɗum hono ayi hande o debbo an naati e fewi politique ako ɗum woni tawdere e laamu jangina debbo janginowo won debbo donnowo mo laaɓi won won avion ji debbo laatoɗo dogotoroɓe sandarme en e ko nandi e mon fuu ko miiliɗa gorko ana golla fuu hande rewɓe eɓe toon fayi yaade ley haɓoji hono ko wiyete guerre ɗum fuu debbo rewɓe an tawe arandeyal fuu saabu nde ɗum fuɗɗata nde député laati gilla nde Soudan français nde député debbo laati ken député gilla nde ɗum welli jonka e rewɓe ana suɓe tan rewɓe ana supte tan ana waɗe e golleji saabu hollama debbo yo nuygal sa laati ken nuygal kay so wona an tan kulle goɗɗe ɗe moƴƴata eyo gonga tigi e ɗum noon a jarama no feewi en beltima sanne eɗen gandi no mbiɗen ni e Oumou Sankary ko daraniɗo o leñol kadi kala gueɗe rewɓe to goni omo tawe hen joni noon miɗa yiiɗi lamdadema ɗanngal ngal bannoɗon yaade to inde beele wonko mbawɗa sifanade en mi yetti sanne Maimouna mi yeehi inde Kambari ɓeɗen gollida e baale ono wiyata pelle baale ɗe yo baale rewɓe tan yo pelle rewɓe dariɓe ka en du to keredu mum en toon dariɓe fa yirwere ɓeydo fa debbo heɓa sago mum fa galle heɓa sago mum fa leydi heɓa sago muɗum ɓen rewɓe woni ko suptete de ɗowtira golloɓe laatiɓe niiri ɓe
minen min waɗi hono men niiri en ni so mi wi niiri ono e pulaar moɗon nde mi annda no wiroto niiri woni laatade trait d'union entre les projets et les associations ɗum woni menen onon goni jokkodirɓe hakkunde to jaaɗon pelle hakkunde pelle gonɗe caggal ɗe e pelle gonɗe ɗo eyyo ko onon goni ɗowto yimɓe amen tan e pelle ɗe ɗe min golliditta ɗo ɗe association ji ɗi min golliditta ɗo ɗi woni menen woni e yuɓɓinoroɓe hono komin hasindinni gollude e ko wiide banggal projet ji waroji ley gelle hay ɗum woni ko waɗumi ɗowto min jeeyi Inde ɗoftuɗaɓe toon to eyyo rewɓe tan Afrique Asie e aduna o rewɓe aduna fuu wonno toon mais yimɓe capanɗe jeego e joyon tawa rewɓe kono leyɗele ɗe fof so en jiiɗi mbiyen ina hen saabu ko famɗi fof kala leydi a tawan neɗɗo mum goton ton eyyi ɗum noon en beltima no feewi wadde en paami tigui rigui darde debbo wona ko famɗi saabu rewɓe ne mbaɗa pelle ha pelle ɗe jibina gueɗe kewɗe taw kadi ko rewɓe ɓe ɓolɓe tan mbaɗi fedde nde wadde noon debbo kañum ko neɗɗo mawɗo nde tawno yimyankoɓe waɗoɓe jimi pular ɓe tengtini tigui rigui darde debbo kadi ɓe dutti debbo teddugal saabu Mamadou Samba Diop yimi wi bandiraɗo debbo o yimi o haali hen ko heewi ko noon e lamtoro en mbawa limtude ni e yimɓe jimi bandiraɗo debbo nde tawno kala ko yima e bandiraɗo debbo tawete ko ina foti yimede ɗum saabi e kanko yimiyanke o wi debbo ko yumma leñol teddugal fof ina hani tawede e mum kala teddinɗo debbo kala e aduna he e laakara he fof a heɓan sago ma kala koynuɗo debbo fof koyere mum jombani e ɗum noon en beltima no feewi wadde rewɓe ne mbaɗa pelle ɗe darano guure ɗe darano ni hay leydi ɗum woni hono pelle ɗe mbarno ɗon ɗe eɗe darano wuuro ɗe darano leñol ɗe darano leydi ene woodi kadi pelle rewɓe daraniɗe sukaɓe nde tawno ko sukaɓe hannde goni mawɓe janggo e joni noon en paami wonde ko ono rewɓe ɓolɓe jano toon to Inde e ono rewɓe yanoɓe toon ɓe beele won ko mbawɗa sifanade en e gollal ngal mbaɗno ɗon toon nde mi yano toon nde golle hewɗe sabu so aɗa andi debbo hunde fof ko waɗi banggal gollal eko nandi e mum jaam e jaam goɗɗo fof kanko woni ardo kanko woni hakkude kanko sakititto hay ɗum waɗi nde so rewɓe holla si golleji hewɗi ko worɓe gollata mais yoɓe moƴƴinde courant yalla so meɗe hasindinne e yiite les crédit tawa mene e koye amen woni ko wawi moƴƴi e wattude panneau ngaji woni panneau ko nangue tappata de waɗa courant waylita courant ɗum men yemin golloy min tili wiyama debbo sa wonni courant tilay a heɓan tiiɗallaji hono ɗo e bandu tilay du aɗa hani andude saria leydi ma saria ko joƴƴinte leydi ma saria no gollirta nder wuro ma hono ɗo e bandu fof min jangginama ɓe holliti ɗum min ekkintinama manaji ɗi anduɗen ɗi eɗi waddana en tuundi hono watten de so waylten tuundi ndi waɗen ko nafata en ɗum du min golli biski ko sukaɓe ƴakkata ko ɗin papier ji muɗum sa waylti a tawan yo aluminium hono mbiyeten ɗum e fulfulde sa waylti no way sa waylti pakati biski o ɗum jandi daneeri woni hen ana jalba ko jalbata ko ana fooɗa yiite hono ɗo e bandu fa min moƴƴin ɗum min heɓa min defira ñiiri amen wakkati naange min defi du min jii e ɗum ɓennino maaro manaji ɗi iyo min taktan e ɗereji
ɓe wiide tan hunde fof ko wawa ka waylitede wala hay ende kay holli ɗum rew pati debbo tampa kasim fe fay so maire hokkayma nokku aɗa wawi moƴƴinde e birgui an e hoorema woni tuufeje birgui wona ko mahirte ko non non tu e birgui woni de ko moƴƴintede ɓama watta e guese maɗa yalla gawri ma na maaro ma moƴƴa dorde ɗum pular ɗum fof a moƴƴina tawa hokkaka leydi les carton ji moƴƴinta fa wooɗa holleɗa no guesa watte awdi no subtitire wala fof komin gollayto aɗa wawi sifanade en ɗon on seeɗa famin paama ɗum tigui rigui nde defato ñiiri moon maaro ko defirɗo manaji ɗi hono mbaɗɗon saabu rewɓe goni defoɓe anan ɗum yimɓe e haaɓe paama waɗa baba holon seeɗa carton ji télé ɗi na ɗettade wona no mawni so ana ƴuwa leyɗe warde les carton ngaji mawɗi wattete to saweteɗo ɗin carton ji min taccata mesure won hen adadu won hen sa a ɓami nayyi muɗum ɓe wiya 18 sappo e jetti centimétre ji e dow sappo e joyyi tacca nayyi sa taƴi nayyi ɗi ɓenno papier ji biscuit ɗi ɗo jalbata ɗo ɗon hettinta farnangue ɗo a ɓaman kolɗi takka hen takka e papier ɗi fa huuɓa e carton ji ɗi fa huuɓa e kol sa tilken fof ñownura tampini meɗen licce meɗen ko faɗɗete machine ɗo tekke faɗɗade petla ɗum ɓamate ɗum ndu waɗa e hunko carton ji ɗi yalla pati seeko law saabu yo ɗum carton sa waɗi ɗum a tilken fa a mofti ɗum tan mi yegguto waddude sona ɗum fof mi holletenno min jaati moƴƴini gotel muɗum kiloji ɗiɗi barma min ɓammi fawi hen barma o ɗu barma o fugan minen wiyata budu e fulfulde amen ne budu men mbiyata ay ɗum ndenno joƴƴinte hen kiloji ɗiɗi maaro men defi min ñaami min waɗi saami sabu de sa fewtini e nangue no nangue wardata ni sa fewtini toon tan joni joni ndiyam ɗam waaƴa waɗa hen maaro ma yoppa uro kono joni somi faami e carton ngaji ɗi no pamminirɗa men ha gasini so a watti hen manaji biscuit ɗi wona mbiɗa to jalbata to toon heedata e nangue kono joni aɗa andi so tawi eɗen togga barma wona gowɗen ko wadde katane woni kaaƴe tati ɗe eyyo kaaƴe tati ɗe ɗe mbaɗe hen walla kaaƴe tati ɗe waɗatake hen ɗum carton no carton o fewnira nayyi ɗi no fewnira joƴƴinani to waɗi manayel to jalbata ɗum hettata e nangue saabu de carton ji nayyi ɗi taccuɗa ɗi foof ko jalbata ko waɗete e majji ɗi foof kanji nayyi foof ko jalbata ko waɗe huuraɗi e licce ɗe ɗum ndu wattete waɗe koli waɗa koli fo waɗete hen pati carton o koyɗe seeko law so tawi a gayni joɗɗina carton ngel no woori ni pawa hen barma maɗa fewtana eno nangue wardata ni saabu so a wardi ni joni tawi nangue hooti to anan ɗum kay a gollaki ɗum kay a golla ayo to no nangue sifori ni ko no joɗɗinirta e tigui gandal heɓama hen tigui rigui eyyi ɗum noon mbiɗa on kaali ko fewte birgui ko waɗete guese joni kamɓe wadde onon on kolli debbo no wawi remde e joni ɗon beele wonko mbawɗa haalande en seeɗa gonga en jangginama fa feewi en suɓa toon awdi lobbiri somi ɓami misali banggal gawri joni gawri mbiya toon na gawri min mbiya oɗon mbiya gawri aɗa andi gawri fuɗori e ndi fuɗata a anda ɗum an ka anda ka menen min kollama ɗum gawri fuɗori sa yii tan a tawan hinere mum nde ana heddi nden no mbi kay nde waɗoɗa e leydi foof a taƴiri kay ɗum ka fuɗa kono ko ala hinere ko ɗum kay goo ko ala hinere ko ka fofata sakku fuɗa saga wuura nden no ɗiɗi mum sona suɓoɗa leydi to waɗata birgui ma o to tafa saabu a yata waɗoya to kaaƴe kay fey so dow kaaƴe waɗata a tawan dabere fiwɗa so fey so par ce que ɓe holli ɓe wi nokkuji goɗɗe ɗe kaaƴe tan ɓuuri hewde demal an tiiɗi
kadi dabare fiyama ɗum fof ñaarendi wattata sa waɗi ñaarendi fa yetto wakkati ɗo ɗaɗi gawri ndi wawi haadde beso moƴƴinen birgui seɗe moƴƴin birgui o joni carton mawɗo mbimami carton mawɗo o tawan ɓuuri centimétre ji 15 aɗa faama aɗa mbiyal fuu ha ko hecco wattata leyɗo nder ɗo taf e nder carton ha ko hecco sa waɗi ha ko hecco a tilike eɗe ñaama lemuru eɗe ñaama namasa eɗe ñaama aubergine e ko nandi e muɗum jagantoje kiɗɗe tamatiji paɗɗaɗe ko ñoli ko fuu ko tippate ko fuu a ɓaman wadda waɗa hen e nder carton fawa hen nondi boosu eyo ndondi mine miɗin paama ɗum eyo boosu sa waɗi hen boosu bisa ndiyam sa bisi ndiyam waɗa honno waɗɗa arande ni kasi pawta hen kadi pawta hen waɗa fa carton waɗa tep sa uddi a uddan ɗum fa pati hendu fu naata bisa tawa wisi ndiyam de tawa aɗa wisa ndiyam aɗa watta aɗa wisa ndiyam aɗa watta aɗa wisa ndiyam aɗa watta aɗa wisa ndiyam sa waɗi hen boosu o waɗa hen kulle tippeteɗe lemuru paɗɗaɗo e tamatije paɗɗaɗe e haako tigaje ɗe kadi e gawƴe e ko nande e mum ɗen ndin tuundi woni ko fawata kasinta waɗa ñaarendi waɗa ndiyam tiɗɗa fa wooɗa fattawan ndiyam ɗan ɗum woni heeƴi sa ɓilli tan sa ɓilli fa wooɗi tan ndiyam ɗan fa sa yii ndiyam ana yalta e kollima a taƴran joni kadi leefi uddira manol tekkugol ko hendu wawa nadde nder muɗum sa waɗi yontere wara ƴeewa waɗa jungo ma woɓɓe tan machine ngaji joguiɗe ka yimɓe crédit jogui tawirtake guineji tubako ndenno waɗa hen jungo ma sa tawi ana wuuli oɗon andi na wuuli eyi miɗi gandi noon so ana wuuli tan ɗum woni eɗum golla ka sa watti jungo ma a matay ko wuuli fuu tan ɗum woni ɗum gasay a immina a hurtan ɗum nde waylta sa waylti kase fuu tiɗɗa fa gasa hippa hen mana o fa o waɗa sa wanji ko banjonoɗa ko ɗum tan battata e walla waɗa ni a watta goɗɗum fuu sa wanji ko wonno ko tan ko wonno dow ko hettita less hettita ley e joni so ɗum moƴƴinama ha gasino watte lebbi tati sabude ceeɗu ɗum golleten lebbi tati a joƴƴinan ɗum nder nokku ɗo goɗɗo fuu memata ɗo nangue tappata kase woɓɓe ana waɗa ley magasin ji sera wuro woɓɓe lekki ño kay to mematake wakkati fuu tan lebbi tati ɗi ɗo hiɓɓata ka yontere fuu a waran ƴeewa yalla eɗum gollana yalla eɗum ñola yaadena so wooɗi ne hamuɗa ni fuu ndiyam ɓasa a tawa fuu ɓawli kirin ko tamatiji ko faɗɗuɗa ko e namasaji ɗe nguru muɗum nguru namasaji ɗe fuu a tawan fuu wayltike laatike fo ɓawli wawli wonti ɗati a wiyan goɗɗo e niisi ɗum sikkata koko una a wiyan ko una na ko niisa fa ɗaati eyyi joni caggal nde lebbi tati ɗi kiɓɓi eyyi ɗum woni watte kala ko ndemɗa na waɗe hen kala ko ndemta an waɗe gawri ñebbe aye sosoɓe ana yiiɗi sa wino gay baba sirbe gay ɗum ga joni ɓe jara ɓe moƴƴini ɗum ha gasa ɓe taɓe tampoye fe ɓe mbiyatno émission o leeli warde o so arino guila puɗɗore ndungue tawno eyyi ɗum noon jarama no fewi wadde e firti ko rewɓe ne jogui darde mawde saabu ɗo joni ko kalɗen ko fewti e ndema wadde debbo ne wawi remde ne wawi marde dabaji ne wawi wadde hunde foof wadde gollal ala ngal debbo wawa wadde saabu so tawi wonti koye golle doole nden wonko wiyete debbo wawa kono hande wonti koye gandal wadde gandal fawaki tan o ko debbo o ko gorko gandal kala neɗɗo ina waɗɗi ɗum sukana wona gandu debbo no wona gandu gorko no wona gandu e ɗum noon en beltima hen no fewi e joni gartaten seeɗa eɗen gandi ɗum ɗo ko kalɗa ɗo mbaɗɗon ɗum ko toon to ende wadde firti
ko on badda e dangal on iwi nokku mon jaadon ton e joni bele dangal debbo ina newi arande kay newaki arande no wiru minini debbo halfinaado suudu halfinaado suudu ne suudu tan haybata wawa yaade to woddi ne woddi kay fu sakku sen bami misali pullo debbo kañum kay sona so sippoy warti sippoya kosam mu yeeya kosam mu warta ka wawa yaade leyde sona so ƴeewoyoɓe sara muɗum ka hande o debbo yahan fu Allah ñalla ana yaha dukoy hande ka debbo ana yaha ka an yaafi hande kay arande woni yaafa feefi haala mu haltake adande kay haara mum haaltano ni kono noon joni kam e ɗanngal debbo ina weeɓinde tawno aduna goɗnoɗo nden o wonko bayli ko heewi eko gonɗen ko wasatani yimɓe wodnoɓe nden ɓe woni mabɓe wodɓe hannde kono sifa gonnoɗo nden o on kay yimɓe jawti ɗum kono joni no mbiruɗa ɗanngal debbo ina newi e oɗo saaha joni mo gonɗen e kono aɗa yiya saahaji taw ni ɗanngal debbo no newi joni kay kono a tawan woni rewɓe eɓe jiiɗa yaade taw eɓe jogo caɗele hakkunde maɓɓe e nder galle moɓe goni o e foti ko isiraɗo gorko walla ko isiraɗo debbo walla ni ko joom galle e hoore mum sahaji ni eɗen jiya taw debbo no foti wadde ɗanngal wonto foti yaade o ɓamda ɗum e joom galle makko joni noon joom galle o jaɓanama ɗum ha heddo omo yaaha kureji joom galle o mbiya debbo ka hana iwde e nokku mum yaha nokku goɗɗo saabu won sahaji yimɓeɓe ina jiya so tawi tan a iwi e nokku ma a yeehi ko foti no leydi e leydi an ka natti wonde debbo keƴɗo e juuɗe joni ɗon o beele wonko mbawɗa wasiyade e yimɓeɓe seeɗa Maymuna ɗum kay hawrude hen tan so yimɓe paamiri hen tan ɗum hana laatade torra hana wonde ko yimɓe hana tidde saabu arande no wirɗani so debbo ana yaaha kañum gorum paamiri ka israɓe ɓe woni ko saloto ɗum woni israɓe yii no worri arande ni kañum e hande kay walda ka sona ɓe ɓe pammine fa wooɗa ɓe jaɓa so a fammini jomum ka debbo ɗum wiyade so goru jaɓi tan hillaka e ko israɗo ɗum ɗum wawa israɗo o haaltata fo mani mi yahan ɗum nde moƴƴere heɓoyte tum nde moƴƴere heɓoyte tum yallah hoɗum mbiɗa yimɓe suɓike ka mi yaha hono mbiɗa o watta basi e miilo an de e miilo an ka an ka o yiyan tan aɗa yaha a ƴamata o a teddinirtamo saabu goto mawɗo fa ne yiiɗi teddinede walla ne yiiɗi mawɗo fa ne yiiɗi teddinede so o gorko so debbo fey suko pamara ne yiiɗi teddinede walla ala ko haali fulɓe wiide sa hokki neɗɗo kanŋe sa hokkiray ɗum teddengal kanŋe o latta ko kanŋe e guite makko ay ɗum fu teddengal ni so yimɓe kaldi tan paamira e ɗum noon a jarama no feewi e a weltanama sanne ha joni gartaten koye e ɗanngal moon toongal holtan tigui rigui ko jiiɗa toon ko ganduɗa so tawi rewɓe mbaɗi ɗum tan ɓe dañam ɓamtare e ko yiwmi toon debbo wala fof ko gollata tum mi yi rewɓe tutoɓe fleur ji pindi tan o gollata kankan aɗa andi pindi les fleurs mbeɗa andi pindi kanko debbo mawɗo o ɗum taw o ɗum o cottata yimɓe waranta jaɓa saabu inde ana andi kamɓe kay pindi tan ɓe waɗata koɗi maɓɓe saabu de ɓe wonɗo yambereji mawɗi to sona ɗum tan ɓe ɓornata hay o kay kañum gollal muɗum kay pindi tan marata ko debbo o debbo mi yii debbo ngabbowo moƴƴina suudu ciment mbiyeɗen ɗo mahowo ko mahowo cuuɗi debbo maçon mi yii tum mi yii debbo waɗo forge hono wiyete debbo jooɗiɗo e mbayla woni tafowo a yii debbo no tafa mi yii debbo an tafa fa e jale rewɓe hewɓe jooɗi toon ana tafa ɓe tacca ɗo
woɓɓe kay bouton waɗata woɓɓe écruji moƴƴinta jonkay ni kamɓe toon wadde firti gollal enen no mbiyeten ga joni ngal baylo fuu gollata jandi so wona gorko fuu yiɓata suudu ɗum kam min kam tawi toon kam ɓe wi wonano hay enen ɗo joni so tawi en garti enen koye men nder fulɓe eɗen gandi wona ko wayluɓe tafata kono wayluɓe tafoɓe ene jogui ko rewɓe mabɓe gollal ngal keerori tawi wona tafgol ngol kala ko fewti kay ko tafete ɗum ko worɓeɓe ko heddi ko wayno mahade looɗe en ko nandata e mum ɗum ko rewɓe wayluɓe keewi wadde ɗum eyyi ɗum noon a jarama no feewi en beltima sanne e joni jiɗɗen arde seeɗa ko hol wasiya mo basiytoɗa bandiraɓe rewɓe haaɓe ganda kamɓene won darde tigui ndeɓe poti darade saabu ɗo joni so tawi en kaali ɗo joni eɗen kalda e koye men kono kadi eɗen kalda e bandiraɓe rewɓe ɓe foof e anduɓe ko aduna o yahata e mum e anduɓe e wuurɓe tan gurdam mbayɗam no guuranoɗam hanki ɗam saabu ha joni wonto ɗum hedditi e wonto ɗum heddi taw wiyete tan debbo kañum kay nder suudu tan e Mamadou Samba Diop wiyata debbo ko debbiniɗo kono fotani wiyede noon e debbo ne foti wadde gueɗe kewɗe e joni nokku goto tan to jiɗmi kalna en seeɗa ko fewti sahaji so tawi en gari e pelle mawɗe walla e batu mawgu waɗi woni yimɓe fof noddama kawriti worɓe rewɓe sahaji en jiyan ko worɓe ɓe tan kalata hay so tawi wiyama beele won joguiɗo namdal so tawi rewɓe ɗo gonata koye suuɗade ɓe kewani addude namdal walla ɓe kewani ni worɓe ɓe kewani rokkudeɓe konngol sahaji holko saabi ɗum e Maymuna ɗum ka fof arande ɗum fof sa joni ƴaɓɓike hande rewɓe jaati waɗata batu mumen nde nodda worɓe tigui arande kay fuu so debbo wari tan jooɗoto caggal wiye homo jogui homo yiiɗi haalde yiɗuɓe haalde ɓe kay haala ɗum woni worɓe ka debbo fof huncita junggo muɗum wiya haala jomum heɗata so debbo laati kay ministre na ardo pelle a haalan gueɗu pelle debbo no wona ministre mate debbo no wona ministre ana wona ministre en rewɓe Mali anni heewi a wona ministre de communication ma Maymuna ministre de communication wona ministre de communication nde wadde noon en beltima no feewi saabu darde debbo e nder rendo wona ko famɗi wallahi wona ko famɗi ana wadde debbo ina foti tinnade tigui rigui o tinno kala tinninoɗo kadi ɓeyda tinnade saabu debbo no mbinoɗa ni tan debbo kañum woni jaalal so tawi debbo fewani tan ko heewi bonan so tawi kadi debbo feewi o fewno ko heewi foof feewan wadde debbo no wawi moƴƴinde wuuro no wawi moƴƴinde leñol no wawi moƴƴinde galle no wawi moƴƴinde leydi ko noonne debbo no wawi bonnude galle bonna leñol bonna ko heewi saabu foof no hen ina yaaji e ɗum noon mbiɗa yiiɗi mbaɗanamen wasiya tan taw kadi aɗa yaajno e wasiya he wasiya mo basiytoɗa bandiraɓe rewɓe ɓe foof mi yettima sanne Maymuna ko wiyanmi tan debbo worɓe wi ɗum e wala hakkille ɗum wiyete arande kande ɓooyoy nde e tawi debbo kay hono mo hakkille fuu wala saabu joni en ɓaman misalu mbirfoton seeɗa so tawi wakkati o no wordi e jahan caggal seeɗa debbo so fini beete o fittan nokku fa laaɓa o defa ñirdi sukaɓe loote joom galle looto fumme taƴi koƴol ngol waɗe bottari fiye dabare ɗum fuu ɗum waran hawra e wakkati yiɗaɗo o gonga homo wawi wadde ɗum sowona debbo Allah hokki Allah loowi ɗum debbo wallahi nde worɓe yeehi tawoy ɓe yeehi ɓe filoy ɓe miiji ɓe tawi hono debbo kay wala debbo yo nuygal jaati ɓenne ko wiyanmi tan ɓe wi so wuuro sotti tan laabi ɗiɗi sottan ɗum woni hoɗum arande nde gorruɗen no gurdam mawɓe meɗen wurno e kañum hannde mbiɗa wawi wiide
ana seedi seeɗa ni sabu hakkillaji woni ko tawnuri deso ɗum ceerti banggal hoɗum arande debbo jangata debbo yaata l'école debbo jangoyta qur'ana sona so gorum sa ɓamama gorko ma andine ko juulirta sana ɗum ka jangde debbo wala debbo kay wota wiyeede o laati ken taalibo ne o laati ken suka l'école arande ka hande ɗum fu ɗum won wallahi won so welima a janga qur'an so welima a jangal l'école so welima a gollan cuuɗi so welima a latton remowo a latton marowo ko jiɗɗa hande fuu aɗa wawi wadde saabu ɗum du yamira laamu o woni ko yamiri laamu du tilay waɗe baka mumen saabu kamɓe ɓuuri sembe so yimɓe hoolama hokkama ardo tan ka en ko wii ko kañum e sariyaji sabude ngendi na leydi na leñol jotta ko sona dow sariya sariyaji ɗi holliti debbo an hani accede golla goɗɗo du holliti o wi ɗon sahiɓe tewtoɓe wi ɗo debbo ɓuuri hewde gollirde fuu anda nde gollirde yirwa sabu debbo yo yirwere debbo yo yonki debbo yo jilli debbo yo ngari debbo yo dawla debbo yo suudu tigi ɗum noon a weltanama hen no feewi merci wadde ko debbo woni foof eyyi ɗo o joni rewɓe ɓe tinno ɓe laato rewɓe fa hande ɗon woni joni a jokkane wasiya o saabu ke ruttitinoɓe caggal seeɗa ɗum woni kalɗa ko kalɗa ko joni a aran e wasiya ndenno rewɓe hande ɓe mi wiyan ɓe tan pati ɓe yaara ɗum sembe ɓe anda koɓe watta fuu ɓe rewɓe kay koɓe gatta fuu ɓe anda de ɓe rewɓe sabude keerol won hen keerol won e gollal rew wiide tan kambari mi jangi gorko ma dawrantama ɗum du sona rewɓe watta ɗum e hakkille mumen ɗum waɗde sona wiye rewɓe wala hakkille saabu so heeɓi seeɗa na wawi seeɗa na andi seeɗa tan sona tappa ɓernde mum hollito ko jomum watta fuu taƴoro yo maraɗo yo mareteɗo ɗon mayte e mardi wallahi ko gonga ka ɓe anda tan ɓen hani accede ɓe golla bangal golle yirwere wuro leñol e leydi ka pati ɓe waɗa ɗum sembe kaldal ɓe so en kaldi tan en pamiran wallahi ko gonga so en pamiri tan en mahan ko wooɗi Allah hokku en mawde ko wooɗi amin Allah Allah jaaba ɗum noon a jarama no feewi wadde en beltima sanne saabu ko kalɗa ɗo ko haala mbaɗka fayida tigui wadde watta debbo wi tan janggi dañi darde mawde kañum kay ala e wi gorko kono weliri ɗum ni tan ko noon waɗata saabu kañum kay woni hanti debbo tigui rigui ina fiito becce mum kono noon debbo sono farno yo farnoro marede saabu mawɗo goto ina wiya o wi debbo koko marete tan ha abada fa abada saabu so tawi a jibinama jinnaɓe ma nehete sa mawni dokkeɗa gorko o maratma so tawi a yawte margal gorko ngal ɓiɓɓe ma ɓe jibinɗaɓe ɓe duttoto marma wadde debbo koye margal woni ha abada so tawi welama e so welaka foof kala biɗo nene taƴa ɓoggue ɗi kañum wiya kañum maraka hanti taaƴi ɓoggue ɗi battane foof o nimsitanta o nimsitanta eyyi ɗum noon nene Oumou konngol maɗa cakkitol e mbawen waynodirde e bandiraɓe wiide tan mbiɗo barkina on no wirumo ni onon holloɓe jamare nde ko gonɗe ko wawɗe gadde e ko fotuɗen wadde ɗum woni télévision mbiɗo barkina on mbiɗo daari jammoɗo mbiɗo barkina walde baale pelle ɗe mbiɗa ɗe ɗe wondumi ɗe hono APS en kañum e fina tawa seeno mbiɗo jowta ɓe mbiɗo daari jam maɓɓe sanne kamɓe jogiiɓe bindi kamɓe woni biltiɓe ɓe je yo bindi tan woni biltiɗo wallahi nden noon wiide tan mbiɗo jowta on mbiɗo barkina on debbo acca yo debbo sabu kañum jibinta kañum ne'ata kañum hokkata
kañum hontata o heddiro noon o ɓeydira noon pati o laato dewil sabu so wiyama debbo tan a huyan ka sa wiyama dewel tan ngasan ɓernde ma nden heddoɗen en rewɓe pati wiyeɗen en ndewoyi ɗum mbimi e ɗum noon famminam men wadde holko woni dewel ngel kam min mbasa wonde dewel laatade dewel de woni hillaka e hunde fou watta sona ko weeli ɗum e accata fe so wiya acca ɗum woni dewel debbo ne hettinton goto fou hokkan goto fou hontan goto fou muñan sawroto tigi ɗum noon a jarama no fewi wadde en beltima sanne e Allah jarama e nene Oumou en beltima sanne ɗum noon a jarama ko noonne kadi en jarnima dendagal yiiɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV e ɗum noon on beltanama no fewi yiiɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV en gardi yewtere men fayande men ha ɗo ɗum noon ko ɗo kaddeten e yewtere nde ha sahaji goɗɗi so hoddiro hawri e hojomaji yewtidanno e moon ko miñiraguel moon bandiraguel moon Dewel Diallo Maymouna Oumar debbo mo heelanŋe Allah jarama on jarama yo Allah rokku en wonde e jaam en duumo e jaam e kala saha amina ya rabbi jarama